Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama, on mantama, on manama, on jiiɗe kaake fayide kama woni gonga e ko ɗin ko nayi neɗɗo meɗen goto wiye Mamoudou Hamad Diewo jeeya Guecce Sénégal to ɗo noon hande ko ɗo e Sadio La koɗi garɗi pinguede mataw koɗi porliɗi hande mataw ko 8 juillet hande ko alkamis 8 juillet eyi lewru meɗen ɓaleɓe mataw ko nogas e jeeɗiɗi hawri alkamisa hande nayi noon kam payi tan ha woni gonga machallah ko masago men tan fayi yooɗi feewi